Société des Nations waɗanoma ɗo henna caggal nde wolde windere yankore adanire waɗi hitade ujunere temedde jeenayi e sappo e nayyi fewde hitade ujunere temedde jeenayi e sappo e jeetati duuɓi nayyi aduna ni jiiɓodiri ene fellodiri ene warodire hande ɗum gasi ɓe tubakoɓe jodditi jewtiti mbi yo mbaɗe fedde nde ganduɗa ene haɗa kareli ɗi ene duppa fitinaji ɗi ene ñifa kala ɗo fitina woni ganduɗa hoorema on sahan Société des Nations waɗa fedde nde ñiɓirɗe mum woni Genève to leydi Suisse ɓe goni hen ɓe jotti ha ganduɗa hoore maɗa Allemagne ɗum ɗon noon nde ɓe jooɗi ɓe jewti ɓe gasni ɓe kawri wondeno yo mbat fedde wonde saabu nde ɗo fedde natti wawde daranade hujjaji mabɓe saabi ɗum hitade ujunere temedde jeenayi e capan tati e tati leydi Allemand yalte fedde nde e gardugol Hitler darniti Allemagne fewniti ɗum ƴeftiti konuji fewniti joguitaje kare ɗi ganduɗa ene haɗirno foof tubakoɓe janodiri e muɗum ɓe jaggodiri hitande ujunere temedde jeenayi e capan tati e jeenayi ɓe kaaɓi ha hitande ujunere temedde jeenayi e capannayyi e joyyi ɗum waɗi ko bonni ɓuuri ko wonno ko fedde nde ne ñifa ONU ari dari kono beele ONU ene jaabi goƴaji yimɓeɓe e oɗo saaha ene wayno ko haɗeteno ko foof ɗum nana woodi hande ONU ɓuuri hen fawde yitere muɗum